Bandiraaɓe tedduɓe daaroɓe AO Sahel TV, min calminii moon, min mbisnii moon kabaruuji garanɗi min ɗo hannde. Hoore joo leydi Mauritanie Mouhamadou Ould Abdoul Aziz noddii yo yimɓe ɓee ndaro mbele maa mbaawa timminde kala ko manki e ndeer hôpital mo ngannduɗaa ko hôpital Yumma e ɓiɗɗo ganndiraaɗo maire am Fatou Nouakchott. Ɗum ɗo noon koye njillu mbo waɗnoo toon subaka aljuma ngam ƴeewde golle hôpital ɗe no njaarata ni. Kanko hoore joo leydi ndi o hollitii e ndeer njillu makko hee wonde hôpital o ne foti feewnteede, ne foti kadi haa jooni ɓeydeede e haa ɓeydoyaajde mbele maa waaw nootaade ɗaɓɓaale ɗe yimɓe ɗaɓɓata woni aroɓe ɗoon safraade, mbele maa kadi hôpital o waawa jokkude golle muɗum no haanirta nii. Haa jooni e ndeer njillu hoore joo leydi ndi yillinoo ñannde aljuma nde e ndeer wuro hee, o yillinooma toon kadi to hôpital mo ngannduɗaa ko cafrooɓe yimɓe wonduɓe haa jooni e koye ɗe ngannduɗaa ko gulooje walla ko wondude e safruuji ɗaɗi e ko nanndi heen hôpital mbo ɓe noddirta hôpital Dia. Kanko hoore joo leydi ndi o hollitii wonde hono oɗo hôpital maa o waɗe kadi hono ngannduɗaa ko keblorɗe kese no feewi haa o wonta hôpital mo ngannduɗaa ko mawɗo tawa kadi ko jaɓɓotooɗo denndaangal yimɓe ɓee. Kolliti noon no peeje ƴettaade ngam ɓeydude hôpital o woni mahataade ɗum e ɓeydaade waɗde heen kadi nokkuuji goɗɗi jaaɗɗi, e kono haɗaani yimɓe ɓee hina ngoyto wonde hôpital o e geɗe keewɗe hina ŋakki e muɗum. Ko ɗum noon woni kanko hoore joo leydi ndi kadi o ƴettii pellital wonde hono on ɗon hôpital kañum e hoore mum ma ɓeydo yaltineede, ɓeydo kadi e waɗeede hono geɗe kese e ballooji yimɓe ɓee e safraade, e mbele maa o wontu hono ñiiɓirde ɓurnde mawnude e ndeer diiwaan hee to faate baŋnge ɗiin ɗoon safaruuji. Jaagorɗo leydi Mauritanie kalfinaaɗo cellal professeur Kane Boubacar o haaldiino e caméra Sahel TV, o hollitii wonde laamu leydi Mauritanie ina felliti e feewnirde hono hôpital mo ngannduɗaa ko hôpital biyeteeɗo hôpital Dia gonɗo toon to Sabakha to wiyetee 5e to, mbele maa o wontu kanko ne e mahdi mawndi no feewi. Kanko Kane Boubacar o haali ɗum ko nde o yaadi e hoore joo leydi ndi Mouhamadou Ould Abdoul Aziz nde yillii toon hanki subaka walla mbiye subaka aljuma nde, nde o yaano toon e waawde e anndude hôpital o no yaarata ni. Kanko Kane Boubacar o hollitii tan wonde ɓe jokkii golle maɓɓe no haanirta ni, ɗum ɗo ko mbele maa ɓe mbaaw ɓeydude hôpital o, ɓe ɓeyda ɗum kadi hono gollorɗe ɓurɗe hesɗude e ndeer oɗo yonta. Haa jooni e kabaruuji garanɗi en hono jaagorgal leydi Mauritanie kalfinaangal yahaa ngartaa e njulaagu, ɓe kollitii wonde ɓe pellitii waɗde njillu waɗde oorndo manngo no feewi e ndeer jeereeji hee. Ɗum ɗo noon ko yidde hono reende ɓiɗɗo Mauritanie naajo e ñameele jeeyeteeɗe e ndeer jeereeji ɗee, tawa ñameele ɗe henne hono date mumen koko gasi. Ɗum ɗo noon ko yidde reende Mauritanie naaɓe ñaamooɓe hono ɗiiɗo ɗeeɗo jeyguuji woto joomumen ngannduɗaa ko keɓde caɗeele e ndeer ɗiiɗo ñaamde hono ɗum ɗo ko ngannduɗaa ko natti ñaameede. Ɓe kollitii hon pelle dariiɗe ene mbiya kañumen ko deenooje e yimɓe ñaamooɓe, kono noon pelle ɗe ne teska tan golle maɓɓe potiraani noon fof no feewi. Ko ɗum noon waɗi hono jaagorgal ngal hollitii wonde maa daro darnde tiiɗnde no feewi, mbele maa waaw haɗde hono yimɓe ɓee yeeyeede ɗiiɗo ɗeeɗo ñameele ɗe ngannduɗaa ko date mumen koko gasi, sabu ɗum ɗoon hay gooto waawa anndude caɗeele mumen to haaɗanta wonande neɗɗo ñaamoowo ɗum. Lannda mbiyetee ka IPR kaan woni lannda laamii ka leydi Mauritanie, ɓe jogornoo waɗde hono batu maɓɓe mawɗo, ɗum woni congré maɓɓe, congré mo mbiyete national, wonande batu o fotnoo wonde ko e ndeer feccere nduuɗo lewru sappo e ɗiɗi ɓiro lewru décembre, kono noon ɗum dirtinaama haa ñannde ɗiɗi lewru mars e hitaande aroore nde. E heewɓe noon kollitii wonde parti IPR o dirtiniri oɗo batu mum walla congré mum fotnoo waɗde ko yiɗde yeewtidde hakkunde mumen, mbele maa ɓe mbaawa haa jooni e safrude wone e jiibduuji gonɗi hakkunde ndeer maɓɓe toon, ɓe pitta suudu maɓɓe e ndeer ko adii nde ɓe mbaɗata hono oɗo congré taa ɓe kawri. Ɗum ɗo noon ko mbele maa ɓe mbaawa heɓlanaade wooteeji hooreyaagal garooji hitaande ujunnaaji ɗiɗi e sappo e jeenayi haa jooni e lannda o hollitaani e holi jogorɗo ƴamande ɗum leful laamu ngol. Sabu eɗen nganndi rewde ginol leydi laamu Mauritanie, ginol leydi Mauritanie hono hoore joo leydi ndi o waawa wontude e candidat e laawol tataɓol. Ɗo en wuro Nouakchott ina teska wuro Nouakchott ngo hino heewi haa jooni ko wiyetee jinndeeji taa ko kurjuraaji pitteteeɗi e ko wiyetee mbalisaaji ko hino keewe e ndeer wuro hee no feewi. Ɓe ɗum ɗo noon ko huunde nde ngannduɗaa ko bonnde cellal yimɓe
be dido jowe jowe hono kurjuru jowete saraji mumen e lubbe ki mudum e gede goddi ne wawi addude nyabuji kulbinidi no feewi ko dum don wadi won yimbe be ganduda jetti pellital wawde fitande koy mumen walla kadi yaade ne jirlo ina kollita bibbe murtanabe yo jomen pittan koy mumen beddaji mumen e galleji mumen woto gaddande koy mumen nyabuli wonande yimbe be ganduda ko fonnobe darade hono pitta dum be kolliti wonde kambe ne be no ustora tan won e gede kono non be dari darnde tinde bele mabbe baw fittude wuro nakton go ha laba ha go wonta wuro go ganduda ko wuro handungo e hodede yimbe hodde mudum wuro kadi yadungo e yonta be kolliti tan non wonde mabbe ngoni koy ittude peje e pewintorde bele mabbe baw hono ittude kurjuru o e der wuro go no hanirta ni kono non kam wadi yimbe be ganduda ko yimbe heeribe jetti pellital mumen fitande koye mumen saraji galleji mumen ngam renade caɗele e nyabbuli giwoji hen. Bandiraɓe tedduɓe daroɓe Sahel TV ko ɗum ɗo wonno kabaruji garannuɗi men ha saaha goɗɗo yo en gon e nden ka gueno.